accitu goɗɗo. Ka goɗɗo, ka goɗɗo accitu goɗɗo. Ka goɗɗo accitu goɗɗo. Ayi, ayi, ko ɗum mi haaldi. Kono ndaare labbanna, ndaare labbanna. Joni patron, habbe, habbe fiyoɓe kan nan. Sa acci bontuɗo mi hunutete. Are ɗo, are ɗo. Are ɗo. Non piso joni. Are ɗo. Venez. Are ɗo. Are ɗo. Voilà, are ɗo. Min yo ŋaru. Wa, a min yo ŋaru. An daro ɗo. Are ɗo. An kadi ɗo. An kadi. Miɗo wonde ɗa wadde kamwe. Na kanko, na kanko. Na kanko, mi ɗo kadi ɗo. Hey, tu la fermes. Min ɗo, ɓawo kono waɗi arni bilan, on jewna. Tu la fermes. Aha. Min ɗo, ko ɗum nattana maaro na, nan, nan. Ba sanki. Bien, are ɗo. Ko ɗum mi dare. Ko ɗum mi haalani. Honto? Fi ɗe galle. Innu no. Abbe. Min ni ma si weeti bimbi, mi fokkiti golle. Mi ɗa bol wi ka. Anna non ko waɗi taw. Na, onon so woni kanko jam, anan ko sa wowli, si mi wowli, a wowli, mi henkoto ma joni. Déjà, barki ari naati ka suudu ɗo, mi autorisani mo. Ɗum ɗon no ngaddi e gaynali rancugol. Kanko. Ɗum ko go'o. Ko kanko. Patron debbo mo, wo kanko wo mo moni. O ƴetti toyke claque makko, o fawi, o yehi, yo Allah reenu mo. O kitini nebbal nanga. C'est pas ton problème. Tu la fermes, je dis. Ñande ngalan kamɓe humpiti, o udditi ngal baafal, goɗɗo naati nder ɗum. Enen ɗo, enen ɗo. D'ailleurs, mi hawja. Na, na, no, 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 na o kammana, na o kammana. Ay, ko kanko dari inni o naati. Min ɗo patron mo jaɓata ko naati nder ga, inni patron o naati. Acciri mi, acciri mi. À partir de la minute où je vous parle. Voilà, fami woni nde minute. Interdit yo goɗɗo naat ɗum. Ñande noon mi yii onon ɗo. Hiɗon piiri daga ɗo. Mbuuɗi no seeti ɗum gooto mi yoɓata. Ɗum faami. Si goɗɗo kammani ma, mi wowlanto. Jonno si mi yiɗo naat aray ga. Min mi tawa kana patron, kanko ɗum ɓe kammani. Ɓe inni so ari. Hey! Yawta chambre. Ƴetta lam paɗe sumiyeje ɗen adda hen. Ani? Ay, hey. Tu vois l'imbécile là. Attends. Tu vois, tu Billahi, min ɗo. Oy, ɗay noon o ƴettina banna mo. Min jooni noon kono min mi watta gañiiri. Billahi. Awa jooni ndaare 5000 jooni noon. Kon, kon. Oui, oui. Hey. Bonjour, ça va? Chef Baldé. Merci. Ouais, bro. Ça va? Les gens. Ɗo ay tawlan ɗo e golle. Na problème. Attends, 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 attends. Na ɗum fof ma tini. Min ɗani ko ngaddi la. Mon mede eppa ka duguɗa. Mon mede eppa an a miijitotako. Ko ɗum waɗi kadi? Ko ɗum waɗi kadi? Mon mede ko honno wawirta hikkagol yeeso ɓeyngu an tawata ko yo waɗani kaɓɓol. Ƴetta ɓeyngu an daroɗa yewton ko yewta kon. Yewto kadi walla ɓeyngu an o suuɗola. Awa min, je vais te dire une chose. Ko buumuɗa kon fof mi andi. Siɗa faala Mariam, c'est pas de cette manière. E, awa mi haalne noon min ko addi lan kama. Barki yawno kan. Gasa, o yottini en e lanka. Kamen seedi ɗon, o laaɓante. Acci mi jaɓana, acci. Min ka jaɓanan, ko min ari. Écoute, si tawi tu veux que je sors de chez toi, tu peux le dire dès maintenant. A ari en yewtude. Min na en yewtude, koko waɗɗa continuer qu'un traître. Non, attends, écoute. Hannde ɗo ko waɗɗa, hey, hey. Hannde ko waɗɗa taw, barki kon taw déjà. Est-ce que en parle ni, est-ce que ça va? An mi lanndo ma si ça va. Ɓettidde gollooɓe ma, ɓe ronno oya, ɓe gaaña, ɓe kalmina oya. Tout ça. Barki koy, ko koy. Parce que barki ko fenowo, an Mohamed ko on fenowo on fop. Kon ko penaale tun jokkuɗo. Ah. Mais mi yewta yo. Woni koye goonga. Non, écoute, dari, dari, dari. Ta sikkude mi ama yargol haa ka fuujere suudu ma, mi wonne ko mi faɗa kon. Je vais dire les sept vérités. Min e ma, na, tu n'as pas honte. An quoi? Ɓeyngu an. Tu te permets de venir, qu'elle me fustige devant tout le monde. Hannde aduna o fof no wolde. Yaka seede ma cousine, o iwi ka. A faami? Min, mi haajaaka e sugu ma. Aaden, aaden, aaden. Ayan, ayan. No Mohamed a mijitaaki. Non, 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 écoute. Je t'ai Pris pour un ami. An wallahi Allah okkoriima sens. Wano rewɓe wa Mariama ma. Min. An. Honto Mariam? C'est trop chanceuse, mais ala wadde saisir sens. Honto no Mariam woni? Na ɗum, parce que ko o problème o wonɗa ɗo. Hoore no wawno heƴude e mum. Non simplement, c'est namo be ko waɗi ɗam kadi. Ko cousine. Mo addi ka suudu ma. Fi wonugol waɗɗa ɗum. Et puis tu oses argol inna traitaran ɗon ko mi bonɗo. Ka bonɗo, ko honto, ko honto, ko traite ɓe. An ko a woni innocent on. Avec tout ko waɗɗa ko merde mo waɗɗa ɗon on fof miɗo yiwti ɓaawo. Miɗo nettoya, miɗo waɗa piiji ɗi bimbe keki. Han? Min fof miɗo wakkilori juuɗe e koyɗe. An daroɗa ɗo, an ko faale ma, faale mbeleɗe wonki mum maako. Daroɗa inna men. Et tu oses te déplacer ha ara ha ka suudu am. C'est ma de bordel. Tu mets ce que tu veux, inna la min ko miɗo bonɗo. Mi yaltane ka. Bisimilla. Non, mi haalante on. Miɗa mari suudu. Non, attends, parce que ko ɗon on. Non, non. Awa, je te dis. Miɗo anndi ɗa mari suudu, ɓay mi yii ko waɗɗa o yam. Awa, moi, je te dis pour la dernière fois. Mohamed, ta jaɓo an e goreejo ma gorko haaldon gunndo, yiltoɗa janfoɗa. Janfa noon ko jeego. Ko yiyata wowiɗa diskiɗa yimɓe fii ballon. A jouata ballon, a ndaare ballon kono silu ɗum man, sans joue. Hi? Na système ma non. Mais jooni a ɗon piiji ɗi. Walana wona mi bettela ko ɗum na an quoi. Min ga goɗɗo e diskitan fii piiw ko walana wona. Ballon. Diskite fii mbuuɗi. Kono ballon. A wejjutugo ila mise ticket mum. Sa ɗum ɗon fof no waɗde parce que lan ƴetti mbuuɗi an naade e nokku goo quoi. Fino mi heɓi. Ko ɗum waɗi. Ala ni ko ɗum waɗi ɗum. Parce que lan anndi souvent sa mi wi'uma o haray lan anndi haray. No, eɗa anndi min. Problème ji an ɗin fof si kala kan dongal mi waɗi ko mama yam mi ronda ma ngal taw si jonna lan solution maggal. Ok, vas-y. Bro. Yeah. Mi yehi mi yii e Juwan. Ok. Jalika. A faami? Bon, mais la manière dont no mi yiiri mo non. Donc o jaɓi, si mi faami. O jaɓaali tigi tigi, mais miɗo waɗi à 100%, elle va accepter pour moi quand même. Mais anndi si a on anndita juuɗo yiiɗuma, si tawi mo moosande ma, sourire makko on, ça compte beaucoup. A faami? Regard ji makko ɗi mo wonɗa ndaarede non, mi anndi waay. No holli mo yiɗuma. Ah, je t'assure, quand même, meɗen yewtude petit à petit quand même. Landi quand même, la mari atout envers elle, quoi, quand même. J'en suis sûr qu'elle va accepter pour moi. Tu vois, donc, ko mi tori Allah, yo Allah hawrinde mi e sahaaba moƴƴo e on programme amen ɗon, quoi. Quand même, ko alanda lan kon, c'est une bonne idée. Donc, anndi piiji ɗin ko moƴƴi e ko ɓuri moƴƴude. Coupé. Scène 8, prise 3. Action. Anndi piiji ɗin ko moƴƴi e ko ɓuri moƴƴude. Ouais. Donc, lan anndi wonno ɓay ko fii dewgal, lan anndi piiji ɗin welata fii. Mais piiw ko welata fii kon ɓuri, ko ɓuri ko moƴƴoye. Mais piiw welay kon fii kon ko début. Ko sakkitorto no kaani. Ouais. Donc, ɓay pour un début taw lan anndi ni état makko on no woniri non, lan anndi piiji ɗin, ça sera pas facile. Ouais. Donc, ko min tan, ka woni ko kon, ka wata gérugol piiji ɗin no haaniri non. Donc, naya hawju. Parce que womo hawji heɓa e leeɗa. Ouais, ouais. Ka wata yarude dow, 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 dow. A faami? Donc, an ko faala ko fii no moƴƴira. Non, bro. Kan kadi, wono état mo woni ɗon ni, mi stress dino hoore makko, souci dino hoore makko. Donc, o wawata wegitugol ɗum ɗon. Ko on ɗon ni, mi mari stress ji, mi mari souci ji quoi. Donc, piiji ɗin wona e hawju quoi. A faami, min ko nomtortono mi jam. Non, min mi waɗa ñaari ñaari haa marsa quoi, tu vois, non. Anndi affaire dewgal, wayra wakkile. No seedi. État mo woni on ni, e piiji yo heɓi ɗin, e innde makko kona ko wowleede. Ɗum satta. Bro, mi natama mi itte ɓerngal nde mi jonnama. La anndi. Kono, yeru ko mi wawi ko waɗde, min kadi mi waɗana. Kala ko dey soɗɗa waɗa. A faami ka, mi prometitamo ɗi fof. Ah, mi prometimo ɗi fof. On sikki hara ko juste pour l'arnaquer, en fait. Mais je vais mesurer petit à petit. Anndi no mi yarirta non. Mi anndi mo. Voilà. A faami ka, anndi toujours, nous, on est à côté. Tu vois, on observe tout. Non, anndi enen feetinima. Ni hay nodduma, des fois mi noddoto tun ko fijani ka tuyo. Ah, des fois mi jotto, mi pensa, mi sikka wawi. Hara ko pelto. Wattan yila, wattan yila. E jooma, tawno mi gerdata. Mariyam yehi accii lan. E hino ɗo kadi ka mi fewndii ɗo, si mi immaaki mi daɗi, mi daɗiti, ko perdi wontanta lan. Ɗo non, ça ne fait que commencer. C'est le début du commencement. Alaa to. Eyi jam. Ñande. Eyo. Suka goo noddii lan. O a jonni, a jonnaa gooto numéro an on. Min jonni de goɗɗo numéro on. Mi anndaa ko honno o wi'etee o. Koto Williams. Koto Williams. Ko Williams o innetee. Ayo, o wi'i ko Williams, ɓay min na o koto an. An e makko eɗon laaɓondiri? Ii, baabe menen laaɓondiri. Ko butuuri fuy feƴƴaali hakkunde mon? Wallahi baabe, fus ko tuuni feƴƴaali an. A laaɓanii mo poy ka a reeduujo? Baabe mo anndi ɗum ɗo. Mo anndi? Wallahi mo anndi. Kanko reedi mo? Yes, subhanallah, baabe. Hakkunde e Allah wona sati. Billahi wallahi. A konno anndiri? Baabe mo anndi. A wowlani mo? Ko mi yawnoo ɗon Konakiri ko Mariyamu, ko quartier gooto ɗon men woni. Mo nane no yimɓe ɓen no woni. Awa, ella alaa. Mi inni non jooni, noddu mo, waɗɗon nowru e nowru. Wi'aa mi waawataa yewtude hay fus, so noddito lan de ma ɗum blokkay. Yo ƴettu teppere makko, itti Konakiri haa o tawan mi ɗo, men yewta gite nayi. Ko selli ken. Si tawi mo faalaa, o waɗa. Si o faalaaka, o wona toon. An ñammi faalaaka ma okkitirde. Ɓay a suɓike bandiyaagal, lutta e bandiyaagal. Eyo. Min kadi ne mi helaaki yahugo Konakiri mi reeda. Si mi heyi tan mi ƴetti reedu. Ɗum ɗon ɓay Allah muuyi. Mais si mi maayaali iwi ɗo, yehi yeeso mi reene hoore. Haalan ma o ko an mi haalandi ɗum nanga e ɗum wannago waɗa fof payagal. Billahi ɗum no fota accu. E accu an mi faalaka ko waɗi en bi en face. Habbito. Min ɗuma kuma jin cousine ma. Ah, an kadi an nun a bonnay haala, c'est long. A bonnay haala. Non, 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 mi wota haalnan fii on. On jiwon ɗuma mara bolejo. On jiwo mo neyaaki, on no wasinede fii Allah mi wota haalnan fii makko. On hino yehi taw himo ƴettu e reedu nokku go. Anda wala ma lan accu fii Allah. No anndi min si monike taw si mi hiɓɓike panndi tun taw mi maya accu. Ade himo yehi ko jaajan toon bil bonnugo dewgal jaajal ngal o faalu. O yehi toon o ƴetti to reedu. O arti ga noon himo jinda ga falfalta yaha ɗo naata ɗo nana ɗo haala ɗo. Ɗum nini ko ɗum tun o jokki. Alaa mo yiide. Ko yiɗa mo himo accitirni sukru makko nun himo jinda hakkunde yimɓe. Kono mo wattanora lila e ɗum. Kaka ko ɗum min ma, min on non si yewta fii Allah. On non, on non on si tawi cousine. Koy on non, min on mi muññike. A faami? Min non, ko mi faala ko e ɗaɓɓu goɗɗo wota lanto lan non fii on non. On non ɓay ko bonnugo dewgal jaajan an ngal o faala, min non ɗum o watta. Ndeñal ko ɗo o faala yawaade kadi. Min si yewtay, mi wota haalnan fii on non, fii Allah. A faami ka? Abbi non zo, ko ambo no reedino. Yee, min de mi anndaa ɗum, wota ukkan e ɗum. Min on non business ɗi makko ɗin, min haalda. Ko a mi lanndo ma kadi ka? Ɗum no woni, mi tefata, mi yeenata. Mi nani tun o reedi, mi yii kadi, mi yii kadi gite an nen. Kono on no woni, mi tefata mo, mi lanndotaako mo, yo jokku haaju makko. Min on mi tefata, mi yeenata fii makko. On non on, so o rewi ɗo, ko ɗo min mo woni yaade. Yo jokku haaju makko. A faami? On non, on hino waawi ƴettude ɗo reedu. Fii tun accisugol jaajan. Fii yo jaajan iw ko dewgal kanko o wona ɗon. Min non ɗum non o woni watta. Fii yaafa. Mi haalen non fii ɗum o. A heɓi non fof non mbuɗɗi. Faamu ton position ɗi ɗin quoi. Min e wiyel non, laawol mi gollal. Min no nenanda, mi ƴetti ɓe. No, an kadi, accu. Jooni non, ɗa e kiikiiɗe nden e yaay tun. Ko longe to. Est-ce que min kina jogi ɗo 20 000? Peut-être ay ko coggu. Mo sisa e yaa toon jeejen. Ou bien wujjen. Ah, wujjen mo. E wujje sisa, may mba fi Allah, may, e wujje sisaaji ɗi ma ɗum. Wujje sisaaji. Ah, e mi susta ɗum noon. Billa, billa, andi an, andi an, ma ko ɗum ɗo waddata en. En haalda e goɗɗum waɗa ñande, ñande min jooni mi heɓi o mbuuɗi. Baabe an ni mi ɗi la yedde e maɓɓe, neɓata ɓe addana lan 200 000, an adi, adi. Ɓe addana lan 200 000. Adi. Jooni si ɓe addani lan ɗon e yaa jooni, ɗon mi yaa mi luwana e longe on to. May blague en ton. Ani min nenan hiɓe ɗaynude lan. A faami? Ɓe inni lan, si mi alaa jinnude, si mi alaa waɗde piiwoy goono ton, a faami, ɓe wallay lan. Mais hannde si mi innima, hannde ni ɓe alaa ton, ɓe yalti. A faami? Ko ɗum min namma hannde ye yaw. Mais sa wi o, kasi o tun waawi wonde ko suudu. Mais ɗan no ɓoti heɓata fof nde ɗum no ko yewtude. Samedi, samedi mbuɗi an ndi ngara, a faami ka? Gasi yafuy may, may. Allo, yo no wayn, alaa to. Donc, si mi faami ko on option ɗon ƴettuɗa. Ok. Min ɗo, no woodi ko mi jeejatama, no woodi kadi ko mi jeejatama. Ce qui est fait est fait. Piiji buy sa yi, je me suis jamais prononcé là-dessus, lan andi c'est quoi. Ok. Awa, ella ala. Non. Ɗo ko ko min numa ko ɗan ka suudu. Miɗo andi a alaa ka nene ma. E kadi non, si ɗiɗo huɗori bareeru gooto dekkayno. Min, ta habbo miɗo wolani famille ma problème o. An kada wolta. Ella ala. Woni miɗo habbi ma jusqu'au dernier moment. Ñande woni, tu auras le culot de venir dans ton foyer conjugal, enen ɗiɗo en yewta. Si Allah jaɓi. Patron, la yoro. Non, mais naldora mi si ɓe arde ka. Na ka. Ah, tout à l'heure. Merci. Ene. Anton. Kono mi haala. Mi innani ma sa tawi lan na wodi téléphone ta okku sombere ma ne ukka ton. Eh. Sojo. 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 Que ça soit une première et dernière, a nani? A nani? Mi nani goy ko wolɗon kon. Ɗum jooni bi ndu muraadu feƴƴi ɗo. Ɓayna mi fena. Muraadu hondu? Eh. Muraadu hondu feƴƴi? A abbe tumi ala. Jooni noon nebban no manki. Bidooru wowno ndu heewde to nde yawɗa o. Jooni noon hendu kellude. Eh? Jooni fus ko oti ɓuttini. Wona ɓuttina ka dambugal ka baafal ɗo. Nder ga ñaamete ala. Onon kadi nde goɗɗo e oy ɓiñña tun hiɗon yenna tun woti nder ga. Ko fii honɗum mi yennan ma? Non. Ay, ɗum ɗo fof ko si nder ɓernde mon uddano menen men heɓa. Ay, en won neeɓi wondude ɗo haa hannde ɗum waɗaali. Jooni noon ko honɗum, ko honɗum waɗi? Min nama yimɓe ɓe jokku ko feewi, sikka ko ɗum. Hombo woni jokka ko feewi? Ay, no ɗo lolle ɗo ko yaltunoo ɗo fayda, o araali. Ene. Sojo. Ɓe nele e an. Awa e noon. Min koye anndi baafal ngal to mi sokaali. Min ko mi ari lan. Na anndi hanki jemma kadi a fuɗɗike wolangol lan fii salaire ma ka. Ko ɗum addi lan ɗo. Ko 2 mois ko min inni mi blokay. An ɗa waawi ƴettude 300 000 lowa e téléphone, yaha yewta téléphone an e o feetuɗo. Ɗi lanna, innon lan ono mbuuɗi lanni. Kono mi sikku ɓay ko mbuuɗi yam ka. Ko mbuuɗi ma sa fillitike ɗum mi henkoto ma jooni banto. Alors, ino ma ɗo. Cette fois-ci, miɗo décidi. Miɗo décidi ko 100 000, 100 000 hendoto ɗo. Luttuɗi ɗin fof, mi waɗana e mawɗo non ɗon dépôt ji. On nani? A nani? Awa, awa. Ñande tawɗa miɗo wolde téléphone. Tu me suis? Ñande nanɗa miɗo wola téléphone. Arɗa landitiɗa lan ma interrompuɗa lan. Na ko sikkuɗa. E kadi mi visiti ɓaawo ga.